Yo, fight final kise. Parodi Mike Pepsi B. My dedicated Hanso V. Okay, Yatunja is back. Music, Yatunja into journey. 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 Ogo pelul kondo robe jado tampude lawongol ko jodi fo jarrani hekkude halaka ko heewi ko fof ko munjide gejo ne yaaji awadum hippude rap tan boy tagani mi gondide mo wiina classe yettu ndia wonde ko rekkude ana anda lawol gonda ko jangude rappo ne mosi namdi ko fellite hala ganyo boro hadara kam yaadide wotiyam e nder mouvement mbi angummi koy bonnude dum don commission ngarim ko yettinde hadani kam wonde e yidde firsude dum don ko findinde tindinde yettunde a artido ko golla mon yonde keresi hop min fisi music koy berda amin mbadi music yettunde into journey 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 yidde rap e gomde rap esko dum e kongudam neddo no wawi remde mawde baabe tan pour gani te minne Aliou Diallo hakkunde amen kay ko aadi dappen gonga to mi joji kawri e walla odon kawni ko neddo yidi wadi boy an mi darde kala te gidde hen ella ko yonto joni woni do ko gonga tan min doni do odon kala haala nder haala dum ko caggalam ko rap jimi jinmi bammi dum ko meccala mi sikko paye mongo mami lumbude kemmi fongo yobbo lad crise baba kam foyde final anor yonto jonko Habib Ibn Boy mi boy jiddira WhatsApp ba hande bure yam jaggi mayga haali gonga kunu cenge yam music yettunja into journey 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 music yettunja into journey